ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to fasude ɓe to gurel aali kawel to kolomina guetema a woyna to kiidira radio nanka to boyinaji aali wuure to gawdal silla jongto kay haydi ko on takkusan juula ha e nder galle amadou mabo kume lolliɗo sidiyel e nder lycée bogogol ko taariɗuma kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en puɗɗoro leydi Mauritanie kaalene leydi Mauritanie ma en kaale baddugol jungo e faandu kaɗo oɗo mouvement biyetenoɗo IRA waddi e kaɗo landa wiyeteke SWAP e nder leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaale temettati e 4 kilo taw ko huuɗo ɗaynoko to gendarmerie leydi ndi fawi juuɗe mum to jaam ñaajo to leydi Mali ma en kaale nangugol biyeteɗo Sidi Mohamed Wul Hamdi tawa kadi ko goto e mawɗo pelle ceɓɓitiɗe nangaɓe e nder Bamako to leydi Tchad ma en kaale nangugol gonnoɗo directeur cabinet Idriss Déby e tun hoorejo leydi ndi to leydi Madagascar ma en kaale e rango jagorgal kalfinaɗo ko fate koniyankoɓe nden kay kisa leydi waɗi tigui faade hoorejo leydi ndi e faade landaji lundiɓe nde jaam e kisal artata hakkude mabɓe so wona ɗum mawo yallori o koniyankoɓe keptu laamu e juuɗe mabɓe bisimilla moon e kettugol hoto goɗɗe joni joni jañoɗen kabaruji mon e ɗemgal pular Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira ɗiɗi lewru juin hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati e haɓirde he musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba kabaruji men e ɗemgal pular hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen leydi Mauritanie noon yimɓe gollotoɓe tawa kadi ko gollotoɓe e nokku to biyeteɗo imprimé national woni tigui nokku to ɗeɗo jaydiɗi tawa ko jaydiɗi bindeteɗi keewi muulede e defte kadi tawa ko defte nder leydi keewi muulede ɓen gollotoɓe noon e oɗo saaha ɓe kolliri tigui ɓe keɓani jobdoyle mabɓe ɓe keɓani jobdele mabɓe noon ɓe mbaɗi e rango ɓe mbaɗi ɗabbade faade hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdoul Aziz no wallittaɓe haaɓe keeɓa haalisaji mabɓe ɓe kolliri kadi guila lewru mars faade oɗo saaha joni eɓe jogui tigui ko wiyete arriére ji woni jobdele mabɓe ɓiliɗe e juuɗe ɓen gollinoɓeɓe ha e oɗo saaha ɓe keɓani ɗen jobdele e oɗo saaha noon ɓe kolliri ko saaha tigui lewru korka ko saaha mo yimɓe cukli haalisaji mumen ko saaha kadi lewru hewdu dépense uji ko ɗum saabi e oɗo saaha ɓe mbawa wurde tawa haalisaji ɗi garani eɓe mbaɗi e rango noon faade hoorejo leydi ne wallata ɓe noɓe keɓiri ɗin haalisaji ko ɓuuri yawde e yaccade so ɗum ɓenni kadi eɓe jiiɗi andude holko saabi ko kamɓe tan goni joguiɓe caɗele to banggue jobdele saabu yimɓe hewɓe gollotoɓe e fannuji ɗi ɓe golloto ko wayno liggotoɓe radio ha télévision leydi Mauritanie ha jayde witede ami e ko nandi hen ɓen foof kala lewru maydu ene keeɓa jobdele mumen ko kamɓe tan joguiɗen caɗele eɓe jiiɗi andude kadi holko saabi ɗum ha joni kabaruji men ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouakchott kalene leegal Arafat ko leegal tawategal e nder wuuro Nouakchott e oɗo saaha noon en teska ko leegal ɓurgal hulɓinade ko leegal kadi ɓurgal hewde wargoji e nder Mauritanie foof ha tengti e nder Nouakchott ala foof ñalawma e nder ngal leegal bitegal Arafat mo neɗɗo waraka walla mo neɗɗo barbinaka ɗum noon woni ni caɗele yimɓe hewɓe ha tengti e yimɓe hodɓe e ngal leegal ñande aset nogas jeegom duujal lewru gonɗe hitande gonɗen ndu e sanga 6 heures subaka sanga 6 heures subaka ko sagata gorko goto tawa tigui ene wara tawa kadi o wondani e fittandu makko e leegal Arafat tawa kadi koto wiyete poto 11 to poto 11 noon ko ɗon tigui o wara caggal nonde oɗo biteɗo Bouchama Wul Rajel ko pewno ponoje ngana pewnitowo ponoje ngana woni Michelin tawa kadi ko gandaɗo e leegal he kañum noon ko mawnuma cankiɗo kan caggo noon kanko hoore makko nde wayi policier ji o haalani policier ji tigui wonde o tawi miñi ko ene wara nden noon policier ji ɗi gari ɓe jamiri yo ɓandu ndu ƴette
nawi waɗi ko wiyete autopsie ko ɗen tigui policier ji ɗi jaade makko kanko nde ɓe nawimo to commissariat noon ɓe gone wadde makko losgoji eɓe namdomo namde kewɗe saaha foof noon omo haala haalaluji omo haala ka omo firta omo haalta ka ɗo kono guila nden policier ji ɗi puɗɗi tumdemo nde ɓe puɗɗi tumdemo noon ɓe moftimo ɓe mbaɗe makko losgoji no fewi caggal ɗum noon ɓe tawi tigui kanko e jaati kanko yooɓi fittandu miñi ko kanko yooɓi fittandu miñi ko tawa kadi ko laaɓi o yuwi ɗum e sanga noon kadi moɓe mbadduno sanga tigui ne mbadduno du ko tawa kadi ɓe dugdanno koye ndunuyal seeɗagal bammaɓe ɗaccirnoɓe ko ɗon tigui kanko mawniraɗo o yuwi miñiraɗo o laaɓi miñiraɗo noon ene yaranno e duuɓi sappo e joyyi ene wiyatno cheikh wullo aradiel ko hen tigui heddi e oɗo saaha noon kanko mawniraɗo omo tawi tigui e juuɗe omo tawi tigui e nder kaso ha joni koto leydi Mauritanie kalen e dawrugol kalen noon e oɗo mouvement biyeteɗo ira noon e tawa kadi ko ira fedde nde oɗo biyeteɗo fedde nde oɗo biyeteɗo Birama Dawul Abeydi susi tawa kadi ko e nden fedde noon e oɗo saaha kanko Birama Dawul Abeydi ko kanko woni mawɗo nden fedde wiyetede ira noon tawa kadi ko fedde darinode wiyatnode kadi ala ko woni darde mum e fandare mum so wona haɓade maccugagu haɓade leñam lañmagu e riwtude kay caɗele gonɗe e nder leydi Mauritanie beele moni foof ene haqqi mum e leydi he e oɗo saaha joni noon guila oɗo saaha fof noon Birama Dawul Abeydi woni mumuye mum kay ko yidde gembanade ƴamoyde lefol laamu yidde gembanade ƴammoyde lefol laamu noon sallantamo hitande hikka nde wawdemo gembanade lefol laamu kay so wona tawa kay woodi landa ka hawri tawa kadi ko landa joguiɓe ko wiyete récépissé woni tigui ka laamu hottini kanko Birama Dawul Abeydi noon e oɗo saaha o luuɓi tigui o suuɓi tigui ko kaɗo landa tawa kadi ko landa wiyeteka sawaba landa wiyeteka sabab noon tawa kadi ko ɓen landa sabab noon ko yimɓe wiyeteɓe bas woni tigui yimɓe tawa kadi ko yimɓe Mawya Sidi Ahmed Wultaya yoga e ɓen kay ko yimɓe Mawya Sidi Wultaya kanko landa bas noon ko landa sabab noon e landa bas tawa kadi ko landa wonɓe leydi Irak tawa ko landa Saddam Hussein ko kadi gotum kañum jiidi muuya kamɓe jiidi fandare kanko oɗo noon Birama Dawul Abeydi waɗi noon caɗele mawɗe wonande yimɓe kay miijoji yimɓe hewɓe kadi miijima holko saabi kay Birama Dawul Abeydi e nder leydi Mauritanie fof hay landa goto ala landa yiddata waddude junggo e fandu so wona kaɗo landa wiyetega sawaba tawa kadi ko yoga e ɓen kan landa ko kañumen tigui jooɓino pittali kono yankoɓe leydi Mauritanie e hitande saaha kaymo saaha mo hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal jogɗi caɗele ko ɓen kadi gonno sababu ha yoga kay e Mauritanie naɓe taccina tigui itta e nder leydi Mauritanie ɓe hen beddoya to leydi Mali heddiɓe beddoya e nder leydi Sénégal kanko Birama Dawul Abeydi noon kala to darino koɗen caɗele o hewno haalde kadi omo wulmino kadi kanko Birama Dawul Abeydi ne ɓeydi no rokkudemo sembe e fayida makko kay sababu kay jokkodiral makko e fulɓe woni tigui ɓaleɓe tawa ko witeɓe négro Mauritanie en wonɓe caggal leydi tawa ko diaspora ha tengti e ɓen wonɓe caggal leydi tawa ko witeɓe réfugié Mauritanie naɓe tawa ko walla yoga e mabɓe tawa koɓe jinnaɓe mumen taccinono ko ɓen tigui dokkunomo doole e caggal leydi ene jabbomo e kala saaha ne ballodira e makko ha o waɗa toon jubbude makko e feeru e jubbude makko e réunion ji makko e oɗo saaha joni noon woni ni yimɓe miijoji kewɗi ko miijotoɓe woni ɗumen caɗele kewɗe kay holko saabi oɗo Birama Dawul Abeydi walla landa mouvement biyeteɗo ira ene jokkodira tigui e kaɗo landa tawa kadi ko landa ɓurɓe wonde raciste en walla ɓurɓe darnade leñam wonde leñamagu e nder leydi Mauritanie oɗo saaha joni noon yimɓe kewɓe ene miijo holko saabi kay Birama ene jokkodira e ɓen ene wadda kay masala ha e nden kaɗol landa mbala ni mbiyen tawa ko masala hakkude fowru e mbeewa ko masala ha walla koddigal hakkude fowru e mbeewa ko ɗum tigui woni masala hakkude kaɗo landa wiyeteka hakkude kaɗo landa wiyeteka sabab e mouvement biyeteɗo iramo Birama Dawul Abeydi ardi yimɓe hewɓe kadi ne mbijo beele kay ɓen yimɓe wiyeteɓe ɓen yimɓe landa sabab gonani tigui yidde funtude Birama Dawul Abeydi walla kay beele Birama Dawul Abeydi ko haalanno koko beele ko gonga e mum walla ala wonno e muuye mum tan ko yidde ƴamde e lefol laamu ɗum noon ko miijoji won yimɓe beele kadi yimɓe hewɓe kadi ene mbijo beele kay Birama Dawul Abeydi wonani tigui e asde gaska muɗum e oɗo saaha ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon mbiyen ñande alarba ɓennuɗo ɗo ñande alarba ɓennuɗo capan tati lewru du Diallo mayno du e nder leydi Mauritanie ha tengti e nder Nouakchott ko ñalawma manditare ko ñalawma mawɗo noon ko ñalawma manditare wonande koniyankoɓe leydi Mauritanie ɓe hinde garde national koniyankoɓe Mauritanie ɓe hinde garde national kamɓe tigui mawni woni manditare mabɓe taw kadi ko ngollo watti 106 ɓiwol lawol woni 106e anniversaire manditare koniyankoɓe ɓe hinde garde national e nder
nder Nouakchott noon ha e nder jokli gure mawɗe fof tawateɗe e nder leydi Mauritanie ɓe mawnini ɓe juɓɓini ñalawma o mawninama kono mawɗo mabɓe noon tawa kadi ko biteɗo Misɓaɗo Wulla Sidi ko kañum tigui woni chef d' état major national tawa ka garde national chef d' état major général garde national leydi Mauritanie o holliri hen beelam makko no fewi kadi o holliri wonde garde national kay nana dari lang guila sosa kay nana dari lang ma jokku darde mum kay beele kay tentinde ndenka e kisal ɓesgu Mauritanie naɓe e ngaluji mumen kala ɗum no woni darde mabɓe noon hay sinno kay pittali mabɓe ene keddo hen jamma ila ñalawma ko ɗum woni darde mabɓe noon siftinde bandiraɓe noon garde national mo leydi Mauritanie sosama ko guila ñande capantati lewru mai hitande ujunere e temedde jeenayyi e sappo e ɗiɗi woni le 30 mai 1912 so ɗum mima leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal hono gendarmerie national mo leydi Sénégal ɓe pawi taw ko wonɓe to jam ñaajo ɓe pawi juuɗe mabɓe e sagataɓe ɗiɗo worɓe taw ko wonnoɓe e werla noon bannoɗo marchandise uji tawa kadi ko marchandise uji ɗi ndewani lawol caggal nde ɓe puuyi ɗin marchandise uji noon ɓe keeɓi kay fawde e mabɓe fawde juuɗe mabɓe fodde temedde tati e nayyi kilogramme tawa kadi ko simme ɗaynojo biyeteɗo chanvre indien ɗum tigui ɓe koɓe tawe juuɗe tawa kadi ɗum noon ko ballal machine aji mabɓe machine moɓe jogui biyeteɗo scanner tawa kadi ko scanner mobile woni moɓe mbaɗe mobile eɓe mbawi yadude mum e kala e nokku toɓe jiiɗi ko ɗum tigui saabi haɓe mbawi hebde kay heptude ɗin marchandise uji bonɗi e oɗo saaha joni noon kamɓe sagataɓe ɗiɗo ɓe foof eɓe tawe e juuɗe laamu loskoji nana mbaɗe e mabɓe ko adi kay koɓe ɓennine to galle mawɗo to koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni kalen e Idrissa Seck ko mennoɗo wonde hoorejo jagorɗo leydi Sénégal e saaha mo Abdoulaye Wade laamino leydi ndi ko kanko kadi ardi landa wiyete ko rewni kanko Idrissa Seck noon e balɗe ñande no suutino konguɗi tawa kadi ko konguɗi nefniɗi konguɗi cofɗi no fewi faade diine islama kila noon Idrissa Seck suuti ɗin konguɗi faade joni ala ko haalate e nder leydi Sénégal so wona ɗin konguɗi yimɓe hewɓe noon omo uste guite mumen no fewi ha tengti e julɓe ha tengti kadi e galleji tawa galleji diine galleji mawɗi diine tawateɗi e nder leydi Sénégal kanko Idrissa Seck noon haala pulaar kewi wiide huno ko so ñallinta wallinta kono huno ko heewi lorde jomum konngol kadi so rufi konngol kadi ko ndiyam so rufi ɓoftatako Idrissa Seck noon ko konngol ko hunuko makko lortima kadi ko konngol go haali o waɗi feere foof kam gam yidde ɓoftude konngol ngol o ronki e oɗo saaha noon kanko Idrissa Seck o windi ɓatake noon faade dendagal ɓesgu Sénégal naɓe ha tengti kadi e julɓe Sénégal naɓe ha tengti e galleji ardiɓe diine ñagademo yafuy noon e ɗin konnguɗi ɗiwo suutino ɗiwo sunno faade diine islama kanko Idrissa Seck noon o holliri tigui neɗɗo noon kala ko wawi haalde walla ko wawi wadde e bonande ko wawi haalde walla ko wawi wadde e bonande koye mum artata kala kadi ko wawi haalde walla ko wawi wadde e moƴƴere koye mum artata ɗum noon wadde mataw konnguɗi makko bondi koye makko arti kanko Idrissa Seck ha joni koto leydi Sénégal jeen ha to weeli garade e diwan weeli gara kalen e ngoɗo wuuro witego Yoro Walo e nder Yoro Walo ko wuuro tawtego sara weeli waɗɗani weeli gara e nder gon wuuro noon koko hulɓini ko hamni ko jalni waɗi toon ko sagata babiraɗo goto mbiyen ko babiraɗo goto fi toon joom suudu mum piggal musgal no fewi ha cuddiɗo o antiri tawa kadi kanko babiraɗo walla gorko omo wiye Boubacara Mbalo noon kañum fi toon cuddiɗo muɗum biyetenoɗo Aissata Mbalo o fimo piggal musgal no fewi ha suko debbo o gañi hen gañande musde e oɗo saaha kanko debbo omo tawi tigui omona antiri e nder cuuɗi cafriɗi mo lewi wuuro weeli gara kanko sugo noon kanko gorko noon saabimo fiide debbo o wi noon ko debbo caggal nde o yinno jokkodirde e mum leeso o joguino muuya yidde jokkodirde e mum leeso ko ɗum saabi ko debbo o sali ko ɗum saabi o fiiɗum ngal piggal debbo o noon koko wuli ɗum wi holliri debbo o noon wi tigui salanakimo caggal kayne o yinno jokkodirde e muɗum hollirimo tigui e on saaha wona labɗo no fewi tigui woni ko rumtiɗo koko dogui funnague ɗum noon kanko oɗon ko ɗum saabi o fiimo ngal ɗon piggal musgal no fewi e oɗo saaha debbo ne tawe e cuuɗi en tawe juuɗe safroɓe kanko gorko omo tawe juuɗe torloɓe woni tigui koniyankoɓe leydi Sénégal omo fadi ñawore makko noon e oɗo sa o fuɗinoma darade yesso ñawoɓe noon kono ko gullo wonde kay o gueɗe ko tuma ko ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe tan ha tengti e worɓe hoto piiru rewɓe sababude gueɗe baɗe noon kadi e oɗo saaha yimɓe goni koye lewru korka ko nguleki kewki mawki no fewi woni ga e diwan lappol palol dande maayo kadi liggeyaji ne kewi kamɓe rewɓe eɓe tampa e jaam ñalawmaji ɗi nguleki kiɗaji ɗi kadi eɓe tampa e golle no fewi yo yimɓe tinno yo worɓeɓe jurnotoɓe kadi mballodira e mabɓe mbasa torludeɓe mbasa leptudeɓe ɗum kadi so
ala kadi so heddi so wona debbo cuddiɗo watti salanade e joom galle mum ko wona lawol ko so gorko waɗi feere fof ronki gorko noon ne wawi nawlirde debbo goɗɗo walla seera mo ƴeewa debbo goɗɗo ha joni koto leydi Sénégal paaɗen kaalen e Babacar Justin Ndiaye kanko noon ko windiyanko o windino tigui e nder jayneji leydi Sénégal wonde kay oɗo biyeteɗo Karim Wade walla mbiyen oɗo biyeteɗo Kassouri Fofana taw kañum Kassouri Fofana ko kañum woni hoorejo jagorɗe leydi Guinée Conakry o holliri noon wonde on hoorejo jagorɗe leydi Guinée Conakry ene bismi Karim Wade e nder Guinée Conakry e nder Conakry lamorgo Guinée e oɗo ñalawma hande noon kanko Kassouri Fofana woni hoorejo jagorɗe o yeddi ɗum ha sori ladde o wi kanko foof e wonde sehil Karim Wade o meeɗani windude ɓatake walla windude e lettre taw ko invitation bismade Karim Wade e nder leydi Guinée o holliri kadi ka ɓoyani ni ko ɓamti ko ɓoyani ko suuɓa kay yo won hoorejo jagorɗo leydi saabu kay ko ñande nogas e goo lewru mayno ndu ko nden tigui o suuɓa yo won jagorɗo yo won hoorejo jagorɗo leydi ndi o holliri noon hay ɓatake goto o meeɗani kadi haaldude e Karim Wade wonde kay ene ara mo bismo ɗum e nder Guinée Conakry ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kaalen e oɗo biteɗo Ibrahima Ndiaye ko Sénégal laajo guurɗe o wuuri ko nder leydi Espagne ko ɗanniyanke o wuuri ko nder leydi Espagne e oɗo saaha kanko Ibrahima Ndiaye omo tawe tigui e juuɗe tawa ko juuɗe dadiɓe ɓe leydi Espagne kanko noon o yobino ko fittanu sehil makko debbo goto woni ko wiyete sa petite ami tawa kadi ko on o yobino fittanu mum kanko noon dari ñalawma aljande aljuma hanki o darima yeeso ñawoɓe kanko Ibrahima Ndiaye procureur mo leydi ndi namdima tigui yo soke duuɓi nogas e jeetati tawa o yiita nangue woni 28 ans vraiment kanko Ibrahima Ndiaye mbiɗen o yobino ko fittandu sehil makko debbo goto woni sa petite ami ko on tigui o fiino labɓe kadi tawama omo fi ɗum omo yi ɗum fodde 50 labɓe fodde 50 wuddere ene tawa e ɓandu suku debbo o tawa kadi ko labɓe o fi ɗum caggal nde o fi suku debbo noon ɗen labɓe suku debbo to wone habde wonki mayani ko ɗon tigui o ƴetti ɗum kadi o udditi mal arriére werla goto gonnoɗo noon tawa ko werla pande o weddi ɓandu nu nder toon o uddi suku debbo o noon haaɓe wonki fodde waktuji ɗiɗi e nder mal arriére caggal ɗum yalti aduna kanko noon e oɗo saaha omo tawe juuɗe dadiɓe mbiɗen aljuma o darima yeeso ñawoɓe kanko Ibrahima Ndiaye kanko procureur de ñaguima yo namdima yo soke duuɓi nogas e jeetati kono noon ñawore nde suwa yande taw walla mbiyen verdict o e ɗamina tan ma yan e nder nduɗo lewru ndu gonɗen ha joni koto sen mima to leydi Sénégal koto leydi Côte d'Ivoire paaɗena ñande aljuma ɓennuɗo aljuma hanki o e nder siège tawa kadi ko siège lambda républicain tawa kadi ko nder leegal bitegal Kokkudi e nder Abidjan potital mawgal waɗi toon tawa kadi ko yimɓe kaɗo langa lambda wiyeteka RDR noon tawa ko lambda oɗo biteɗo Alassane Dramani Ouattara ko biyeteɗo Amadou Soumaworo noon ko kañum woni député walla mbiyen chefɗo yanke wuuro Ségala e diwan muɗum kanko Amadou Soumaworo no kanko tigui namdino ngal potital caggal noon yidde tottide teddungal ɓe yimɓe lambda wiyeteka RD teddu dokkunomo kay wondemo mbannomo ko wiyete kay chef ko kamɓe mbannomo noon ko wiyete président ko kamɓe mbannomo ko wiyete président groupement parlementaire RDR kanko wonno hoorejo diddal parlementaire uji lambda RDR tour suudu saɗɗeji caggal noon e ɗeɗo balɗe omo suuɓa tigui yo won jagorgal tawa kadi ko près de le président de la république kalfinaɗo ko fate dawrugol guila nden noon o holliri ko ɗum saabi ndeɗo nguɗo batu kay o jodde mabɓe gam yidde rokkitdeɓe teddungal e ɓortude ngal teddungal o rokkita neɗɗo goɗɗo e oɗo saaha noon ɓe cuɓi tigui ko biteɗo Mamadou Diawara noon ko député commune Adjamé e nder Abidjan ko kañum tigui e oɗo saaha wo lomtimo woni tigui ko wiyete président groupe parlementaire RDR e nder suudu sarɗeji koto leydi Nigéria paaɗen laamu leydi Nigéria ɓe kolliti tigui ɓe pawi juuɗe mabɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o e werlaji tati taw ko werlaji umminoɗi leydi Benin caggal noon nde ɓe gone fuyde werlaji ndi ko nen tigui ɓe tawi hen fodde temedde tati ujunere kural ɗum tigui ɓe tawi e nder werlaji ne waɗa e paquet aji ene mofta e nder marchandise uji e sanga noon maɓe gone fuyde werlaji ɗi ko nden tigui sofereɓe ɓe tata foof dogui ha e oɗo saaha ko majjuɓe nanate soyne nunki yitede werlaji tati noon e marchandise uji ɗi foof e oɗo saaha en tawe juuɗe koniyankoɓe leydi Nigéria ɓe mbaɗa losgoji mabɓe beele kay eɓe mbawa nangude ɓen sofereɓe beele kadi eɓe ganda ɗeɗo temedde tati ujunere kural holtoɗe paano e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali kaalen Sidi Mohamed Wul Hamdi ko konko noon ko goto
goto omo jeeya e mawɓe tawa ko mawɗe cibelle ceɓɓitiɗe tawateɗe e nder diwana mofde diwana o leydi Mali tawa kadi ko diwana biyeteɗo hakkude nokku biyeteɗo Douentza e nokku biyeteɗo Niafouké kanko noon kanko woni chef des opérations jangguji kewɗi mbaɗeteɗi e nder on diwana e oɗo saaha joni noon kanko Sidi Mohamed omo tawe juuɗe koniyankoɓe tawa kadi ko joguiɓe halfinaɓe ndenka e kisal leydi Mali kañumen tigui paye makko junggo e nder Bamako tawa kadi koye ballal koniyanko tawa kadi koye ballal service de renseignement woni tigui ñukkintoɓe leydi Burkina Faso e ballal leydi France kanko noon caggal nde o nanga noon o holliri tigui wonde ko kanko ko tuuma ko kanko kañum ko ɗum tigui o woni o holliri tigui wonde ko kanko kay wanno janggo mabɓe ko kamɓe kanko dano sous préfet tawa kadi mo diwan biyeteɗo Omri ko kamɓe kadi jinno dade o biyeteɗo CB tawa kadi ko Douentza ko kamɓe kadi jinno yoɓade fittadu ko gouverneur Tombouctou e délégation mum e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji ɗiɗi Sidi Mohamed noon Sidi Mohamed nanga tigui ko nder Bamako mbiɗen tawa kadi ko ballal koniyankoɓe woni ñukintoɓe leydi Espagne ñukintoɓe e leydi Burkina Faso e ballal leydi France o hollita caggal nde ɓe nanguimo noon ɓe nanguirimo kay mo jogui kayiteje woni bulletin de salaire tawa kadi ko arno ko nder Bamako yidde yobde ittinde jobdele kay yimɓe mabɓe tawateɓe e nder Bamako e yidde kadi semmindeɓe e softindeɓe e saaha kay mbaɗ janguji mabɓe e nder leydi he o nanga noon komo jogui tawa ɗin kayitaji noon e nder entête kayitaji ɗi winda hen tigui woni ko médecin sans frontiére en tawa koɓe leydi Espagne o tawama kadi omo jogui kacheji woni tampon ngaji tawa kadi ko tampon ngaji médecin sans frontiére ɓe leydi Espagne tawa kadi ko faux kayitaji e faux tampon ngaji ha joni koto leydi Mali keddoɗen hono fedde tawa ko duɗɗal landaji lundiɓe e pelle tawa kadi ko pelle yiɗɓe tigui potal e yiɗɓe potal e waylo e nder leydi Mali ɓe kolliriɗo tigui ñalawma hande o koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe molantego moole e nder leydi he ɗin seppoji noon ko namdade laamu ngu kayde yuɓɓinte kay sumgoji payaɗi ɗi beele kay sumgoji ɗi ne ndewa lawol laaɓa cerwasa wadde guykaji beele kadi eɓe mbawa ɗaccide ORTM woni radio télévision Mali beele kay gollotoɓe hen ɓe ne jogo ndimago wawde haalde gonga tawa wona forcéde e kala saaha yo kaala ko wel laamu ngu walla ko laamu ngu yamiri yo kaala gouverneur mo wuuro Bamako noon holliriɗo tigui ko sali rokkudeɓe autorisation yooɓe mbaɗa seppoji mabɓe koko sali seppoji ɗi kono noon kamɓe yuɓɓinoɓe seppoji ɓe kolliri tigui so gouverneur o rokkiɓe autorisation e so rokkani foof koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe so yiiɗi noon Ibrahima Boubacara Keita e walla mbiyen hoore jagode makko biteɗo Soumaïla Boubay Maïga so yiiɗi tigui ɓe jamira yo koniyankoɓe dose mabɓe kuure e condi walla yo duufa mabɓe ndiyam gullam kono haɗataɓe wadde seppoji mabɓe ha joni koto leydi Mali keddoɗen hono e nder communiqué taw communiqué mo cour constitutionnel halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi Mali mbanno e gardogol biteɗo Manasa Dañoko o ɓe kolliri noon wonde kay guddi dépose gol dossier ji gam yidde ƴamoyde lefol laamu baɗoje nogas e jeenayyi lewru juillet hitande gonɗen nde dépôt udditama ɓe udditama noon ɗum noon uddita ko ñande 30 lewru maydu ndu ha ñande nogas e jeetati ha ñande nogas jeetati lewru juin gonɗen ndu e oɗo saaha noon guila nden noon faade joni ko yimɓe ɗiɗo tan puɗɗi déposé toon dossier ji mumen ɗereji mumen gam ƴamde lefol laamu hono oɗo biteɗo Abou Aliou Boubacara Diallo tawa kadi kañum woni mawɗo alliance pour la démocratie et la paix e goɗo biteɗo Ibrahima Boubacara Keita hoorejo leydi Mali tawa kadi ko mbiri gemminiɗo landa wiyete ko rassemblement pour le Mali ko ɓeɗo ɗiɗo tan puɗɗi déposé ɗereji mumen gam ƴamde lefol laamu enen ɗamina tan noon ma fodde mbiri sappo ma gembo gam yidde ƴamoyde kay ardoyade walla joɗoyade to Koulouba ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko to leydi Tchad paaɗen to leydi Tchad noon hono oɗo biteɗo Issa Ali Taher ko kañum wonno directeur cabinet mo Idriss Déby Itno hoorejo leydi Tchad e oɗo kanko noon ko wittanoɗo e golle makko guila ñande 11 lewru mai maydu ndu e oɗo saaha noon o nanggaɗo tigui mo tawe juuɗe laamu tawa kadi ko koniyankoɓe ɓe hinde RG woni renseignement généraux kanko noon o tuuma ko caggal kay guila o itta e ɗeɗo balɗe foof o fuɗɗinoma ittude sirruji leydi ndi e sirruji galle lamorgo omo wayino ɗum tigui e réseaux sociaux ko ɗum saabi noon e oɗo saaha omo tawe juuɗe RG woni renseignement généraux koto Madagascar paaɗen oɗo saaha foof leydi Madagascar woni tigui ko caɗele dawrugol woni crise politique noon kala saaha foof noon mawɓe landaji lundiɓe ene jippo e booli ene namdo kay hono hoorejo leydi ndi ne woppitta laamu ha laaɓa hoorejo leydi o noon koko wi tati memata jeegom habbo wi ko harmeji jeeɗiɗi o pota laamu e oɗo saaha noon ko caɗele mawɗe tawa kadi ko caɗele dawrugol woni toon
hono jagorgal kalfinaɗo koniyankoɓe ndenka e kisalla leydi ndi o waɗi batu makko noon tawa kadi omo wadde tigui koniyankoɓe martaba towɗo leydi ndi ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal hoto fali ardiɓe leydi ndi woni tigui hooɗejo leydi ndi e yimɓe mawɓe landaji lundiɓe o waɗi erago noon eɓe mbawata joddare ɓe pottodira ɓe potta ɓe kalda ɓe mbaɗa kaldigal hakkude mabɓe ɓe ɓamta golle mabɓe beele leydi ndi ne yaara yesso so tawi kay ɓe donki famodirde hakkude mabɓe ko jamiroɓe tigui yo koniyankoɓe leydi ndi yo darguil laamu kefta laamu e juuɗe mabɓe ha diwa oɗo saaha ɗum noon mbiyen ñande alkamisa ɓennuɗo noon cour constitutionnel leydi ndi noddiɗo tigui landaji lundiɗi ɗi e hoorejo leydi ndi ɓe joddima kono kanko hoorejo leydi ndi e mawɓe landaji ɗi foof ɓe jeddu batu ngu ɓe jeehi laabi mabɓe ha joni ko leydi kabaruji men e ɗemgal pular koto RD ko kongo paɗen kalen noon e oɗo taw ko biteɗo Koffi Olomide noon ko jimowo ngana jiɗaɗo e nder leydi RD kongo woni Kinshasa mbiyen kanko noon e oɗo saaha ko baɗaɗo ko wiyete mandat d'arrêt taw kadi ko justice leydi France waɗe makko Koffi Olomide biyeteɗo roi de Rumba walla ɓe ke wide le patron kanko noon o tumano ko gi sukaɓe nayo rewɓe ɓe o addino kadi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom e nder leydi France tawa kadi ko sukaɓe ɓe rewɓe ɓe galano kayitaji ɓe waddino e saaha mo fijanno e nder leydi Sénégal e nder leydi France e ngan sanga noon nde o addiɓe toon caggal nde o addiɓe toon kay ko nden tigui o uddiɓe e nder cuuɗi omo wonda e mabɓe taw ko jokkodiral mabɓe taw ɓe beelaka ɗum woni ko wiyete ɗum noon cagga taw beela kadi emo waɗi yimɓe ndenoɓe ɗin cuuɗi ɗiɓe mofta caggal ɗum noon ko goto e renoɓe ɗin cuuɗi kañumen tigui mbaɗi ha ɓen sukaɓe nayeroɓe foof dogui ɓen noon dogui moltoyi e nder leydi France ene moyti e nder leydi France ha 2007 ko nden tigui ɓe porti plainte noon guila on saaha noon Koffi Olomide ruttima 2009 e nder leydi France caggal nde won tini noon wonde plainte nan toon déposa ko ɗon tigui o waɗi feere o yalti leydi ndi ko ɓuuri yawde e yeccade guila ñalawma hanki o noon justice mo leydi France so wuldini kayitaji ɗi ha guuli e oɗo saaha tigui ɓe mbaɗi mandat d'arrêt wonde kay eɓe jiiɗo Koffi Olomide noon eɓe jiilo ɗum wonde kay kala ɗo ɓe nanggui ɗum ko nanggueteɗo kayne daro yesso ene ñaawe tawi kay sawo kadi eɓe tuumi ɗum gueɗe tati eɓe tuumi Koffi Olomide gueɗe tati kamɓe justice mo leydi France ko ardi foof eɓe tuumi mum ko wiyete harcèlement sexuel viol et séquestration woni tigui harcèlement sexuel fortude rewɓe ma wonda e mumen e viol wondude rewɓe alay saguel e séquestration woni uddude rewɓe nanggude rewɓe ne dumba ɗumen omo tuuma kadi nannude yimɓe taw ɓe ngala kayitaji ɓe ndewani lawol e nder leydi France omo tuuma kadi gollinde yimɓe ɓe ngala kayitaji e nder leydi France ɗeɗo gueɗe tati justice mo leydi France ene fawe mabɓe siftinde on kadi Koffi Olomide ñawanoma laabi ɗiɗi e nder leydi RD Congo to Kinshasa lamorgo leydi ndi tawa kadi o ñawirono tawa kadi o ñawirono e kala saaha ko fiide yimɓe taw ko yimɓeɓe o gollotto fii ɗumen hawa gañe ɗumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo o ko musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo arante en wimen komo ñalo kaɓen kabaruji men e ɗemgal Pulaar konngol men mbaynigo noon ko erade bandiraɓe erade rewɓe kay yo rewɓe yo tinno ala foof debbo poɗɗo salanade joom galle muɗum debbo fotani salanade joom galle mum caggal kayɓe joom galle ma jogo ma e tuya worɓe ɓe kadi eɗen mbaɗa e mumen wasiya yo tinno yo jurmoto rewɓe ɓe joom suudu ma aɗa foti yurmade ɗum aɗa foti andande ɗum aɗa foti andude nde selli e nde sellani aɗa foti andude nde tampi e nde tampani so tawi kadi a wawa moƴƴu ɗum aɗa jogui hattani wawde ndeɗefte ha rewɓe nayo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tonguɗen ɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar kettiki malaki jaam yo Allah rokku en wirde jaam ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba